Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Daartol Jaawɓe, nde musidɗo men Amadou Diallo. Tawi ngonnoɗen koye gure Jaawɓe, koye ɗum haa hannde njiɗɗen jokkude so Allah jaɓii. Jooni kaaleten ko Beelel Uurngel. Beelel Uurngel tawetee ko bannge funnaange Ɓoggee, bannge rewo Wocci, bannge rewo Bolol Doggo. Beelel Uurngel sosi ɗum ko biyeteeɗo Alhaji Sambul Yeru Baalel Jah. Holno yiitiri ɗoon? Ko sahaa nde hareeji e gooru hoɗooru heewi, Jaawɓe koɗoyi to wiyetee Barkeeji Jaawɓe, ene wiyetenoo Gurel Jeeri, hannde wonti Wocci biyeteeɗo. Oon Yero Baalel jibini Sambuldu Yero Baalel e Demmba Yero Baalel e Jooyi Yero Baalel e Kummba Yero Baalel e Pennda Yero Baalel e Raamata Yero Baalel. Nde o hoɗi ɗoon ɗo Barkeeji ɗo, omo wondi e ɓesngu makko kanko Sambuldu. Waɗi sahaa gooto, o yaadi e aynaaɓe maɓɓe, nde wonnoo e oon jamaanu, gaynaako ina jogii tan ɗo hoɗata, conngooji kulle e conngooji yimɓe fof ina ngoodi. Allah waɗi sahaa gooto, uurngol belngol ina ara e maɓɓe, kono tan ɓe nganndaa hol to woni. Allah waɗi kanko Alhaji Sambuldu o, omo wondi e fetel makko, omo yirloo haa Allah holli mo weendu mawndu ina waɗi koole ina piindi. Koondi ina waɗi deefte layri, ina waɗi lawñannde, ina waɗi golombe, ina waɗi kojole e badde, ina piindi e gawde mawɗe, comɗe, ina piindi. Ndeke ko ɗum fof renndannoo uura uurngol belngol no feewi. Allah holli mo ɗum e weendu ndu. O jarribaa e weendu he. O taari ndu banngeeji nayi ɗi fof. O yarni ɗoon nayi makko. O hooti haa juuti tawi o mawni, o felliti e gannde weendu ndu, kanko e koreeji makko. Wiyaama kanko Sambuldu Yero Baalel ko moƴƴo, ko dokkoowo, fulɓe e safalɓe fof poti e makko. Sabu wiyaama waɗi sahaa gooto safalɓe ɓe ina ngujji nayi makko. Ina ngujja nayi makko, ina ñaama, haa heen gootol o betti safalɓe ɓe ina mbari nagge duñde. Omo ruɓa haa o yettii ɓe tan, o hafti. Ɓe mbi puret, o fayi e maɓɓe fetel, o wi kala e mon dogɗo ko mi felloowo ɗum. O wi ɓe ngare gaay kaaltiden. Tinno-ɗee, so on kawri e nayi he, oɗon njiɗi ñaamde teew, kirse ngaari. Sabu ko debbi njibinta ngaari. Walla so on tuuyaama teew, ngare kaalane kam, wallay ma mi hokku on teew, tawa on mbonnaani nayi ɗi. Etee wiyaama e oon sahaa omo waawi sokde ɓe, kono tan o waɗi no fulɓe mbiyata ni, fuunti laami ɓuri felli laami. Banndiiko en ina ngara ina ngabboo mo. Sambuldu kañum joginoo e nguurndam mum ko suddiiɓe nayo. Biyeteeɗo Ballel e Abbay e Joombel Kummba Jibi Tafsiiru. Abbay o yalti koye Fatimata Dadde. Hamudin Fatimata Dadde dañi Abbay Fatimata. Abbay Fatimata dañi Kummba Abbay. Kummba Abbay o dañi Edi. Edi Kummba. Edi Kummba dañi Abbay Edi. Abbay Edi dañi ko Malik Sambuldu e Mamudu Sambuldu e Yaali Sambuldu e Fatimata Sambuldu woni Njabu. Mayram Sambuldu e Maymuna Sambuldu ɓe njiidi yumma e baaba, yumma maɓɓe wiyetee ko Abbay. O dañi ko Alhajji Nuhum Sambuldu e Haruna Sambuldu e Aliou Sambuldu e Kummba Sambuldu. Ɓee ko ɓiɓɓe Ballel. Haa hannde Sambuldu dañi Rugi Doombel e Jaaɓel Doombel e Maari Doombel. Ɓee ko ɓiɓɓe Doombel. Biyeteeɗo Kummba Jibi Tafsir o dañi ko Aadama Sambuldu e Soybu Sambuldu e Jubayru Sambuldu e Mayram Sambuldu e Binta Sambuldu. Ɓee ko ɓiɓɓe Sambuldu Yero Ballel. Kanko Ramata Yero Ballel, o dañi ko Alasan Ramata, woni Alhajji Gorel, e Samba Ramata, e Selli Ramata, e Joy Ramata, e Janndel Raamata e Njabel Raamata, woni yummum Ceerno Ibraahiima Baydi Jah, almaami Duungel Dadde, e Ceerno Suleymaani Jallo to Oolol. Kanko Alhaji Sammbundu, o maayi ko to wiyetee Mbaharaat. Pennda Yero Ballel o dañi ko Mamuudu Pennda e Aadama Pennda e Kummba Pennda e Alfaa Pennda, woni Alfaa Yero Banna. Kanko Joy Yero Ballel o noon, o dañi ko Hammadi Joy e Kummba Joy e Daɓɓel Joy e Raamata Joy e Jaynabu Joy. Kummba Yero Ballel o dañi ko Faatimata Kummba Yero Ballel e Alhaji Gedda Kummba Yero Ballel e Ballel Kummba Yero Ballel e Aysata Kummba Yero Ballel, woni yummum Kaaw Idi Amadou Jawlu en to Duumga Jaawɓe. O dañi Umma Kummba Yero Ballel e Pennda Kummba Yero Ballel. Kanko Demmba Yero Ballel, o dañi ko Dikal Demmba Yero Ballel e Molel Demmba Yero Ballel e Alasan Demmba Yero Ballel e Kummba Demmba Yero Ballel e Salamata Demmba Yero Ballel. Ɓee ko ɓiɓɓe Yero Ballel, ko Allah noon woni ganndo. Holɓe Yaale Sammbundu dañi? Yaale Sammbundu joginoo ko suddiiɓe ɗiɗo e nguurndam makko. Mawɗo o wiyetee ko Pennda Demmba Cilel Bah, goɗɗo o wiyetee ko Karjel Amadou Jawli. Kanko Pennda, o dañi ko Amadou Yaale e Siidi Yaale e Demmba Yaale e Faatimata Yaale e Abuu Yaale e Jibi Yaale e Mamuudu Yaale e Haaruna Yaale e Faatimata Yaale e Nafi Yaale e Salmata Yaale. Ɓee ko ɓiɓɓe Pennda Demmba Alasan Gaañi Bah. Kanko Karjel o ne, o dañi ko Aysata Yaale e Kummba Yaale e Mayram Yaale e Binta Yaale e Tijjaani Yaale e Siley Yaale. Ɓee ko ɓiɓɓe Karjel Amadou Jawli Altine Jaaynga Suwayga Soh. Ko Allah noon woni ganndo. Kanko Yaale o, o jibinaa ko 1933. O hajjoyi ko hitaande 2000. O wuuri caggal hijjoore makko ko duuɓi 18. O wuuri duuɓi 85, o rutti e joomiiko ko hitaande 2018. Beelel Uurngel dañii fodde duuɓi 106. Adii wonde joom wuro ko Alhaji Sammbundu Yero Baalel. Rewi heen ko Demmba Yero Baalel, rewi heen ko Alfaa Yero Banna, rewi heen ko Hammadi Coyri, rewi heen ko Dikal Yero Baalel, rewi heen ko Alhaji Nuhum Sammba Yero Baalel, rewi heen ko Alhaji Abubakiri Malik Sammbundu. Yero Baalel woni joom wuro e oo sahaa nde deftere nde winndetee nde. Hitaande 1965, Alhaji Mouhamadou Saydou Ba to Madina Gounass ari to Beelel Uurngel ɗo. E oon sahaa, biyeteeɗo Ceerno Mouhamadou Lamine Diallo ko waliyu Allah mawɗo, kadi ko winndiyanke mawɗo. Allah e makko weltaade, omo winndunoo deftere kaamil, tawi ko junngo makko tigi o winndiri. Sabu weltaade, o itti ndeen deftere, o hokki Alhaji Mouhamadou Saydou Ba. O wii ko hadaaya Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ceernaajo welti, wii ndee ɗoo deftere mbiɗa yiilotonoo ɗum e nguurndam am. Jaaraama, yo Allah teddin on. E oon sahaa, Beelel Uurngel alaa juma, alaa ndiyam, alaa école. Kanko Alhaji Mouhamadou Saydou Ba, o ñaagi Allah, o duwani Jaawɓe duwaaw jaajɗo no feewi, sabu ɓernde makko ɓuuɓde e Jaawɓe. O wi, "Inchallah, mami ar e mon mbiɗa wuuri, mami ar e mon mbiɗa maayi." Seydi Ba. O wi ɓe, so Allah jaɓi, ndiyam ma dog ɗo, ma otooji ndog ɗo, ma juma won ɗo, ma kala moƴƴere Allah ar ɗo e Beelel Uurngel. Konngol mawɗo janngat kolo waalata ladde, Seydi Ba. Allah waɗi hannde o fof ari e Beelel Uurngel. To bannge almamaagal, adii wonde almaami ko biyeteeɗo Ceerno Amadou Mawɗo Diallo, rewi heen ko Alhaji Mouhamadou Lamine Alpha Ousmane Gouro Diallo. Rewi heen ko Ceerno Oumar Alpha Ousmane Gouro Diallo. Rewi heen ko Ceerno Soybou Alhaji Mamadou Lamine Alpha Ousmane Diallo. Rewi heen ko Ceerno Samba Alpha Amadou Moƴƴel Soh. Rewi heen ko Ceerno Demba Moodi Idi Soh. Ina waɗi woɓɓe ɓe en keɓaani taw. Ngoo ɗoo wuro Beelel Uurngel ina waɗi fodde pooye 700. Hokki en ngoo ɗoo humpito ko Abou Yal Sambuldu Dia e Aboubacry Malick Dia to Beelel Uurngel. Ko Allah noon woni ganndo. Ngaren e Jambo Diawɓe. Jambo ko wooto e gure Diawɓe, sincaango ko ɓooyi gila e fergooji gadani ɗi. Won konngol wi alaa, ko e fergo wattiniingo ngo, ɗum woni hedde hitaande 1240 haa 1244, hitaande 1240 haa hitaande 1244. Tuma nde safalɓe Murabitun en pusi ɓe nde, Diawɓe ɓe pecci, kamɓe ɓe paari bannge hirnaange. Fodde duuɓi 372 ko hakkunde Trarza e Wallaaɓe koɗi. E oon sahaa, Fulɓe ñiiɓaani. Caggal ɗum, ɓe pelliti yahde, ɓe ƴeewoya to ɓe koɗata, to ɓe koɗata tan ɓe ñiiɓa. Ɓe pelliti faade bannge hirnaange, ɓe tacci maayo mawngo ngo, ɓe tellori ɗo wiyetee Ñarwaango. Haa hannde awluɓe ina ndima ɗum. Nokku o woni ko dow mbantu seeɗa. Ɓe ɓooyaani ɗoon, ɓe kaɓa ɗoon kareeli keewɗi, ɓe ɓenni, ɓe paari les. Ɓe pecci, ɓe payi Beelel, ɓe payi Jambo. Haa hannde de ɓe peewaani, njannguuji ɗi ene njokki. Fulɓe mbii ko dental woni doole. Kadi ɓe pelliti rentude nde wonnoo ko ɓe neɗɗo gooto, ko jam tan ɓe ndartannoo, ɓe keɓaani. Ɓe ndenti, ɓe koɗi to wiyetee Jambo ɗo. Tawi ɓe njirliima e saraaji he fodde duuɓi 400. Ɓe puɗɗii ñiiɓde. Ɓe ngadii ardinde joom wuro ko biyeteeɗo Aliw Daado. Ɓooyaani ɓe keɓti nde wonnoo Fulɓe keewaani jaɓde ardeede. E oon sahaa noon, wonaano tan Diawɓe ɓolɓe. Ko caggal ɗum Diawɓe ɓe njalti ngardini biyeteeɗo Isma Samba Faati. Nde oon ɓenni, rewi heen ko biyeteeɗo Hamme Aminata. Nde oon ɓenni, rewi heen ko biyeteeɗo Hammadi Samba. Nde oon ɓenni, rewi heen ko biyeteeɗo Amadou Siiki. Nde oon ɓenni, rewi heen ko biyeteeɗo Hamme Koli. Nde oon ɓenni, rewi heen ko biyeteeɗo Hamidou Koli. Ko kanko jooɗii e oo sahaa jooni. Hokki en ngoo ɗoo humpito ko Ceerno Cheikh Tidiane Dia to Jambo Diawɓe. Ko Allah noon woni ganndo. Ngaren e Oolol Diawɓe. Oolol Diawɓe ko e gure Diawɓe ɓooyɗe. Adii sincude Oolol ko biyeteeɗo Alpha Samba Amadou Soule Nalla. Ko ganndo jannginannooɗo yimɓe jinneeji fof. O meeɗii noddude wuro ngo, o wii ɓe kala to njiɗɗon yahde e wuro he njehee, kono tinnoɗee hoto njaaree nokku nanngam, kadi hoto teenee toon hay leggal. Caggal ɗum o noddi jinneeji ɗi, wii ɗi, onon ne tinnee hoto njehee nokku nanngam, kadi hoto mbonnanee koreeji mon. Ko kanko fuɗɗi genaale Jalluɓe Sewa Daande. Eɓe njoginoo ganndo goɗɗo jaambaaro ene wiyee Alpha Demba. Demba Aliw Jaanga Biraama e Arɗo Bakar. Kanko Arɗo Bakar o, o ardiima Oolol kene wona duuɓi 313 lomlomti. Rewi e makko ko biyeteeɗo Arɗo Umar. On Umar noon ko Seeku Umar Taal inni ɗum. O ardiima duuɓi 116, o wumaani, o woofɗaani, o solaani, o faaɗaani, o haanga. Oolol ina joginoo jaambaaro cuusɗo caasɗo, ina wiyetenoo Amadou Arɗo Gelaajo. O haɓaama golwole keewɗe haa teeŋti noon e Tooro, kadi o haɓaama Ɓunndu. Oolol Diawɓe noon ko wuro anndiraango tan diine Islaam gila ko ɓooyi, sabu alfaaji keewɗi njalti e maggo. Wuro ngo wonaa tan maantoraango pijirlooji. Ngo wonaa wuro maantoraango pijirlooji, ko ngo wuro hormaango no feewi, haa woni sabaabu jawɓe fof ina paarnoroo ngo. Hay diine kay ina suɗoroo ngo sabu njobbo Aadama Ayse hono Seek Umar Taal. O ari oolol jawɓe, omo ardi e konu mawngu no feewi. O tawi gure jawɓe jeeɗiɗi ina njaɓɓii mo. Holi ɗeen gure? Oolol, Duumngel, Siiwalɓe, wuro Alfali, wuro Ida, wuro Arɗo, Maabuɓe Jawɓe. Ina jeyaa e addunooɓe e Seyku Umar, Alfa Umar Wan, e Baalel Gotoojo, e Alfa Mamuudu to Hayre Law, e Amadou Seydou Tall, e Ceerno Boubacar Ba, e Alfa Seydou Aan, e Alfa Yero Ba, e Alfa Souleymani Amadou, e woɗɓe heewɓe fof en kaaldoraako. Haali ka haala ko Ceerno Adama Gaye to Ñannga. Jeyaaɓe Allah jaɓɓinooɓe Seyku Umar Taal to Oolol Jawɓe ko Sarif Amadou Muktar to Kaay, e Arɗo Umar, e Alfa Demba Aali Jaanga Birama, Ceerno Saydu, e Ceerno Tafsiru Moodi Dia, e Ceerno Samba Mama Dia, e Saada Gaku, e Ceerno Tafsiru Hasan, e Ceerno Amadou Ɓoy, e Ceerno Ousmane, e Saada Salli Bugal, Ceerno Nalla, e woɗɓe ɓen limtaani. Ɓe teddini Seyku Umar no feewi. Ko ɗoon Seyku Umar Taal wi: "Ee hey mon jawɓe, oɗon nokku dey ko daneejo. Mbiɗa yiɗi noon to mbaɗɗon jama leɗɗe ɗo, mbaɗton ɗoon juma." Ɓe mbi ɓe nani, ɓe njaɓi. Kadi o wi ɓe duɗe Quraana gornooɗe ɗoon ɗe yo njokku janngeede. Juma Oolol Jawɓe ka adii waɗeede ko Tiba Kaar. Eɓe njuula heen juma fodde duuɓi 5. Haa Allah addi ɗoon biyeteeɗo Bokar Mar Mbalde, ko maho jumaaji, o firti Tiba ka, o mahi oɗo juma ɓakkere gonɗo ɗo jooni o. Hedde hitaande 1845, 1845. Nde juma o mahree nde, kala suudu e jawɓe he ari, ɓe mbaɗi ko njuɓɓudi moƴƴiri, ɓe mbaɗi ko jontanɗe. Kala suudu yontaandu ko kañum addata ko ñaamate e ko yarate fof. Iskey njaw. Ko e ndiin njuɓɓudi jama ka maha haa gasi e ballal Allah. Ndeen ɓe ngortiima, heddiima bilde ka. Kadi kala suudu fawaa ko foti addude e leɗɗe. Taƴi ƴeewooɓe kala suudu so addi ko, so addi waɗata heen ko jeloode mum sabu pellital. Daraaki leɗɗe ngadda, jama o bila. Baylo gooto ina wiyee Fili, o wii mami fewnu baafal alaa fof e giƴam tawateeɗo nde ngaal baafal bonata. O addi ko koole, o golli baafal kawningal salla. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Adii wonde almaami juma Oolol ko Alfa Demba Aali Jaanga Birama Jallo, fodde duuɓi 48. Alfa Demba Aali Jaanga walla Demba Aali Jannga winndaa ɗo. Rewi heen ko Tafsiru Suleymaani Nalla Kaalidu Jallo, lomtiiɗo duuɓi 35. Rewi heen ko Alfa Usmaan Aali Jannga Birama Jallo, lomtii duuɓi 27. Rewi heen ko Ceerno Jam Samba Arɗo Dia, lomtiima duuɓi 19. Rewi heen ko Ceerno Amadou Ousmane Diallo, lomtiima duuɓi 28. Ko ɓe ngonnoo almameeɓe raatiɓe. Ina wonnoo noon almameeɓe woɗɓe, ko wayno Ceerno Abdoulel Dia e Ceerno Alpha Seydou Deh e Tafsiru Souleymani Dia e Ceerno Abdoulaye Deh e Ceerno Abdoulaye Dia e Ceerno Ali Jam Dia. Jooni o noon ko Ceerno Amadou Jam Dia e Ceerno Nalla Jam Dia e Ceerno Suleymaani Amadou Diallo. Oolol Jaawɓe nde wonnoo ko wuro jaɓateengo duwaaw, heewɓe ngarii ɗoon e hitaande 1960. Ceerno Seydou Nourou Tall e Léopold Sédar Senghor ngardiino ɗoon. Alhaji Seydou Nourou Tall wiyi yo Senghor yo huccit hirnaange, Ceerno Seydou Nourou Tall hucciti funnaange e jumaa he. O duwi, Allah jaabi. Oon ñalawma, Allah e Senghor weltaade, o haali Pulaar, o hokki ɓe oon sahaa mbiskit e tanngal biyeteeɗo Gune Ngay. Joolol Jaawɓe ina jogii beeli, calli e kolaaɗe. Eɓe njogii ciluki arɗo, ciluki sabal, ciluki ndaayri, jammi ilo, jammi bugal. Caanngol ina wiyee Demmba Oolol, beelel Amadou Maayi, e beelel Mbaraagu, e beeli goɗɗi. Ko Allah woni ganndo. Hokki en ngo humpito ko Ceerno Suleymaani Amadou Diallo to Oolel Jaawɓe. Ndewnoren heen ko wuro ina wiyee Duumngel Dadde. Sinci Duumngel ko biyeteeɗo Dadde Hammadi. Kanko Dadde o ko gorko, ko kujaajo, ko jaarga. Wuro makko ngo noddirtenoo ko Ruumaano Dadde, walla ɓe mbiya Duumolel Dadde. Ko Allah noon woni ganndo. Mi sifori fof kam ko kanko Dadde Hamadino adii ɗoon hoɗde. Holi yaltuɓe makko? Kanko Dadde o dañi ko sukaaɓe njoyo, heen gooto ko gorko, ɓiɗɗo gorko o wiyetee ko Hamidine, Hamidine Dadde. Ɓiɓɓe rewɓe ɓe ko holi ɓeen? Ko Fatimata Dadde, e Karjatu Dadde, e Diidi Dadde, e Yaayel Dadde. Diidi Dadde o dañi ko Seybatu Diidi, Seybatu dañi Demba Seybatu, dañi Amadou Jawli, e Aysata Jawli, e Buuɗi Jawli. Buuɗi Jawli o dañi Jeynaba Buuɗi, Jeynaba Buuɗi o dañi Amadou Jeyna. Amadou Jeyna o woni Amadou Diallo binnduɗo deftere nde o. Yaayel Dadde o dañi ko Amadou Yaayel, Amadou Yaayel o dañi ko Hammadi Aysuru, e Samba Aysuru, e Demba Aysuru, e Faati Aysuru. Duungel Dadde ko wuro ɓooyngo. En ndonki heɓde ko laaɓi e hitaande ngo hoɗaa. Kono kam so en ƴeewi e kincuɗo wuro ngo e faade jooni, ma en taw ina waawi wonde hedde hitaande 1915 haa 1920. Sabu wuro ngo fotata sinceede ko caggal nde Koli Teŋella Ba fusi ɓe nde. Sabu ko adii Koli Teŋella Ba, ɓe koɗi tan ko rewo. Ko ɗum ni saabi konngol ene wiya ko maa rewo ronka nde worgo hoɗa. Ko Allah noon woni ganndo. Won wiiɓe ko nde Jaawɓe piili arɗo mumen battindiiɗo to Oolol Jaawɓe nde ɓe pucci. Ɓe cari ko e ɗiin sahaaji biyeteeɗo Tafsiiru Ñuga Jallo ardii wuro Hujaaɓe ngo. Rewi heen ko Yero Dañcaaɗi Jallo, rewi heen ko Demmba Hammadi Dare Jallo, rewi heen ko Salli Hammadi Dare Jallo, rewi heen ko Hammadi Aysuru Soh, rewi heen ko Mammadu Salli Jallo, rewi heen ko Muta Hammadi Aysuru Soh, rewi heen ko Hammadi Jeeri Jallo, rewi heen ko Lowel Baaru Jallo, rewi heen ko Seyban Samba Aminata Soh, rewi heen ko Yero Ɓooy Jallo. Ɗo karne ɗe pecci. Ɗeya Samba Hure Jallo ardi, ɗeya Ousmane Samba Bajjel ardi ɗumen. Kanje fof noon hannde o ɗe kawriti ɗo Muhaaji Samba Jallo. Ko kanko woni joom wuro Duumngel Dadde. Oya gadinooɗo ardaade Duumngel o, ko kanko jibini Yero Dañcaaɗi. Yero Dañcaaɗi o jibini Samba Yero Dañcaaɗi. Samba Yero Dañcaaɗi o jibini Samba Sambel e Amadou Sambel e Adama Sambel. Ko Allah noon woni ganndo. Kono miin, Amadou Diallo kam, ɓurmi faamde adii wonde joom wuro Duumngel ngo, adii wonde joom wuro Duumngel, ko mo wuro ngo joftinaa e mum o, hono Dadde Hamadine Diallo. Sabu ko ɓuri heewde e gori Fuuta keewi joftineede ko e adiiɓe siñcude ɗumen ɓe. Ko Allah noon woni ganndo. Yo Allah feññin goonga. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.